Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men ɗimmire. Allah wallino on kollama da'o ɗo a naati e nder makko. Hande kadi aɗa holle da'o tawi ko i naati hen. Mi wi noon jangde nde saɗani, ko teski tan saɗi e jangde ko teski tan namdoto. Kala ɓurɗo mo wata teskade e jangde ɓurat ma wawde jangde. Ɗum noon wadde hande kadi windande mon ɗimmire nde Dental Dina TV won wonɓe toon ɓe oɗon janga. Bisimilla meɗen, numéro men nani, mbaɗen hen balle men mbawen jangude. Enen fof ndendi jangde nde. ɓeeto nanto WhatsApp to onon oɗon ga henne wadde ndenden jingen. ɓe nanto jinga to WhatsApp to on kadi ndenden jingue ga YouTube ga. To YouTube to Dental Dina TV ɗo oɗon gandi oɗon janga. So tawi noon ko jangata ko wiyete ko courant wifi connexion arani min keɓani ne mbatton on jangata. Addi en ɗo ko jangde oɗon janga noon, wadde hoto belsina ɗe wadde hen balle mon. Goto kala anda kañum ari ko wallede, wadde kañum yo Allah feñide wallude wona. Bisimilla jangen. Mi wino noon ba e da ene nandi. So wayini ko ba, kofa ɗo wonta ɓa. So wayini ko da, kofa ɗo wonta ɗa. Wadde ɗo e ɗo ene nandi, toskuyo men yo won hen no moƴƴi. Ko so wayini ko ba, so wayini ko da, kofa dow ɗo tan ɗo, kofa ɗo kofal ɗo wonta ɓa, kofa ɗo wonta ɗa. En noon ko da o jangaten, ganden ko da jangete. Wadde garen masen mo e bange i. ɗo ko i woni hen foɗani, wadde mbiyeten ko di. Ay ɗo ko i woni hen poɗɗo, wadde mbiyen di. ɗo foɗani di. Ay ɗo foɗi di. Ay ɗo i adi ed foɗani. Ay ɗo ko i poɗɗo, wadde poɗa mbiya id. wadde ɗo di di id id. Lomba masgal hakkunde i o foɗani, wadde mbiya did. ɗo o i o foɗi, wadde mbiya did. wadde di di. ɗo timmi. Mbiya id id. ɗo timmi. Ngara ɗo did did. Wadde windande men ɗimmire eɗen janga da holno i so naati hen jangorto. Wadde ɗo i naati hen hoto heedi yeeso, mbiyen di. ɗo i naati hen ko poɗɗo, wadde poɗen mbiyen di. ɗo i naati hen kono koko adi, mbiyen id. ɗo i naati hen ko poɗɗo ene adi, mbiyen id. ɗo i naati hen hakkunde lombi, mbiyen did. ɗo i naati hen ko poɗɗo, mbiyen did. Wadde wotan ko di di. ɗo maskal ngal adima. Walla mbiya id id. ay ɗo adima. ɗo ko lombal, mbiya did. Mbasa fodde ngara poɗa mbiya did. Alkulal kala ngal jangata koni masorto. Wadde teskoɗa ba no windirta e da no windirta. Ngara masa mbiya di di id id did did. Gasi a andi ba, a andi da, a teskima da e ba. A andi ba so kofal waɗi hen wonta ɓa.
andi da so hofima wonta ɗa ɗo noon ko da jangata wadde mbiyata ko di id id did did dental Dina TV nan ɗon numéro mon nan ɗon 77 906 14 81 mbaɗen balle mon an noon jiɗɗo jangoyde to WhatsApp to wat 77 o 906 14 81 Yaya Ly jiya WhatsApp o ngara kalnami ka jangowo min nawma less to jangoya toon yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen ko musidɗo mon guiɗo soɓi Allah ƴette kuɗi mon e karneji mon mbaji to jangon ɗigga hande on jangi da masiraɗo i on jangino da masiraɗo a hande ko masiraɗo i janguɗon di id id did did ko musidɗo mon guiɗo mon soɓi Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama salam